Lacciri si mooɓindiraama nokku gooto, honno wiyetee e Pular? Haa ko lacciri ɗuuɗundi. Hara si ɗuuɗi. Ɗum ɗon kadi si mi wowli, ko teddi ka hunnduko am. Non, non, jooni a waawi min wowlande. Wota ronku wolde ɗi fof. Non ko ɓe wiyata haray ko lacce. Ko lacce woni hakkille ma nden quoi. Eyi, ko ɗum ɗon hakkille an nden ƴetti. Assalamu aleykum la famille. Hannde kadi en ari question ji men wowɗi ɗin. Parce que so on haaɓaali men haaɓata. Kono noon, himen renti on noddude men, inna men ko men woni lanndaade kon duwaaka. Jooni noon, menen sago amen naa ko yo on hawju. Si hewtoyi ko fen, men haalanay on ko waɗi haa men lanndii ɗum ɗon. Kono jamaa yo on hawji. Oɗo kadi, o mo jooɗoduɗen ɗo, en waaway lanndaade mo. An kadi, si ko needi hanki ndin o neyaa, walla si ko needi hannde ndin. En yahay lanndoɗen mo no innetee noon. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Jaaraama. Jaaraama. Innde ma e yettoore ma? Bébé Diallo. Bébé Diallo. D'accord. Haray lan mari ɗo on o question ji ɗiɗi pet mi jonnata ma. Si a anndii ɗi, lan maran ma 10 000 francs CFA. Ah, mais noon ni, ko mi wiyata ko min Fuutiiɓe, naa min Fulɓe. Kono noon, ɗa waawi posude mi ndaara. Ɗa waawi posude. D'accord. Donc, ko honɗum naatata no yoori, yalta no ɓuuɓi? Naatata no yoori, yalta no ɓuuɓi. Ah, mi anndaali ɗum ɗon. Wol ɗum, ko honɗum hakkille ma jonni? Hakkille an ngal jonni ɗon ɗo no teddani lan. No teddan ma? E jamaa fof, ko nanata lan. Donc, ko needi an kadi hannde ndin jogiɗaa quoi. Oɗo kadi ko needi hannde, on hannde ndin o jogii, kanko ndi jogaaki needi hankiri ndin quoi. Jooni, mayin kadi yeeso. Ene, lacciri si mooɓindiraama, ko honno innetee e Pular? Lacciri si mooɓindiraama nokku gooto, honno wiyetee e Pular? Haa ko lacciri ɗuuɗundi. Hara si ɗuuɗi. Ɗum ɗon kadi si mi wowli, ko teddi ka hunnduko am. Non, non, jooni a waawi min wowlande. Wota ronku wolde ɗi fof. Non ko ɓe wiyata haray ko lacce. Lacce. Wonaa lacce, lacciri si. Ko lacce woni hakkille ma nden quoi. Eyi, ko ɗum ɗon hakkille an nden ƴetti. Donc noon, oɗo kadi o faamaali lannde men nde. Oɗo kadi ko needi hannde ndin jogii, naa needi hankiri ndin o jogii. Donc noon, kala annduɗo réponse on, yo waawi men winndande ko commentaire. Selon noon yennooje ɗen. Menen, men wolanoyay on ko waɗi yo men lanndo. Fii Alla, en yahay yeeso kadi, annden ko honɗum kadi woni honɗum quoi. Parce que menen ko non men mari, kono so on yennii, men haalano tawa ma après réponse on quoi. Continue. Giɗo jamaa, ferme-moi.